En puɗɗorima inde Geno jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, korsuɗo cuɓaɗo, labaɗo e ɓerɗe men, mo Geno yamiri en juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, nene e baaba, gorol e dewol kala, nde tawno ko gilli maɓɓe e men, saabi ardene o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala, jambal ɗon rendoji fulɓe. So buuɗal yurmede feeri feeñe windere, moni kala naftoro. Ɓatake bindaɗo gurdam galleji, jaslare 18 seeto hitande 2018. En paami hande jiɗɗen nayorade koye gurdam galleji. Nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala tagi leyɗele kame kammuji, e ɗi kammuji o waɗi hen duule ɓesɗe gonɗe e weeyoji ene jimte ɓiɓɓe Adama. E kala saha jamanu o faaɗa wo niɓɓiɗa, wo higgiɗa, lelata baade jippo paya indi leydi. Leydi hecciɗa, yaltina kala kuɗol. Ɗi kuɗi, ɗi daabeji ne naftoro, ɗi puɗi, ɗi ɓiɓɓe Adama ne naftoro. Taare geno, taare keccol nodditi ko gilli. So guttuli daabeje kala keewi, kosameje keewi, gonka men wonti, rendo men arti, kolli e kala bangeji, ene ñuuña, ene ñaaña, ne weltina. Duɗe men, daaɗe belɗe Qur'anil muhalla ne janga. Musidɓe tedduɓe, mberten juuɗe faade geno, ñaagoɗen keccol, mbele enen kala ngarten, pasnoɗen ndimagu men, nguurtinen ngendije men, paggitoɗen gonka men, ngarten e diine l'islam mo annabi o, mo jami kise woni, hokki en, rokki en, mbele mbasen tatade. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, itotoɓe e caafal buuɗal, nde tawno buuɗal yurmede so feeri feeñe windere, moni kala ɗuwo e barke jomgal buuɗal yurmede. Eɗen jiimi ɗo e ɓatakuji iwruɗen e musidɓe men worɓe kam e rewɓe kala. Oɗo henna musidɗo gorko, o holliri waɗannima, kene wona joni duuɓi 5. Omo acci cuddiɗo makko, kam e sukaɓe makko tato. Kono sikki ala, kalnde o miiji yidde hoodde ngendi men. Ɗon e ɗon njiya kulol jaggamo. O hinkiƴino, o ronka ɗanade, o ronka ñamde, o wonay seɗade, o daña ko wiyete habre ɓurtunde, musidɓe tedduɓe. En namdimamo mo holko saabi ɗum, o wi saabi ɗum, elle ma wi so woni ladde, o miijaki hoodde. Ɓernde nde feerat, ɓernde lakkitto, kono kalnde o miiji hoodde, o miiji ɓe baniraɓe rewɓe, o miiji ɓe gorgolaɓe, o miiji ɓe jiidaɓe nene e kame baaba, e moni kala ene foti addanede wudere, walla paɗe, walla ceeniyel, walla sabunde muɗum, teni wala hattan mum, omo ronka jogade sembe, faaro e yidde hoodde ngendi, musidɗo tedduɗo. Enen noon, wasiya meɗen faade e makko, faade e leñol ngol kala. Yaltinen ngendiji men ko ɗaɓɓoyde. So en dañi ngartiren, so en dañani ngarten, woto mbasen kala ko ɗum saboto mbayloɗen gonten kala, ha enen kala caroɗen, donken andude ko gonɗen. Rendinde wolisaji ene yaɓana boowal laaɗi diwoje, ene bonna ngaluuji ɗi liggiɗa e duuɓi 5. Min to banngam haqqilantagal kame pinal foti diwde ɗon. Neɗɗo e kala hitande, hitande feccere walla duuɓi 2. So haqqille ma are hodde ngendi maɗa, musidɗo tedduɗo, motani kadi rimda wolisaji, wolisaji, ngam yaɓande boowal laaɗi diwoje, yidde hodde leydi maɗa, min to banngam pinal hande riwtiɗen gueɗe. Nde tawno holɗum neɗɗo ko gollata ko, alay sago wawa wadde hen ko wiyete économique. Nde tawno ɗaccuɗa ko heege, ɗaccuɗa ko basal, kala ko leppi yalti koye poos maɗa, ko an jogui maaro, an jogui nebam, an jogui sukara, an jogui sabunde, an jogui courant, an yoɓata facture aji ndiyam, an yoɓata pop so won ñawɓe kadi ordonnance uji men kala koye junggo ma goni. Ɗum noon an oɗo henna musidɗo tedduɗo, yonti hankkadi ni saɗa hoota, ya taw ko wolisma tan joguiɗa. Haydara goɗɗum rewani e ma. Heewi ɗo jaaɗa jeere, ñaafiɗa comci ha heewi, ñaafiɗa paɗe ha heewi, ñaafiɗa darabuji ha heewi, ngarɗa boowal laaɗi diwooje, joɓɗa ken wona 30 000, 40 000, taw ngannduɗa ɗum fof ko woni e wolisma ko, ɗo paaɗa to, aɗa wawi sodde tan 20 000, taw ngannduɗa a dañani tampere, a dañani caɗele, a ƴettani wolisaji, a yoɓani biyeji, a yoɓani bagasuji, a peesani, a haaɓani, a tampani, ngarta e galle ma, aɗa fofti, aɗa feeri, aɗa ñaama, aɗa yeedi, aɗa wallita hen bandiraɓe ma seeɗa seeɗa, taw wona rimdude gude ha heewa, ɗe kaddetake, ɗe ñootetake, ɗe ɓornetake, watte koye bakane ene farnore, nde wudere iwi koye banam gorko, ɗum iwi ko ga e ga, taw wonɗo foti waɗede, waɗetake ɗon, musidɓe tedduɓe. Wasiya celluɗo ceniɗo, saɗa jogui joom suudu ma ene cuuɗi men. Ala ko heddi so wona yiɗi hoodde. Ittu 20 000, nelda joom suudu maɗa. So tawi ko Mali gonɗa, wuro mon ko woɗɗi ville ko kala, won wuro takkingo wuro mon, ne waɗi magasin uji mawɗi, ene waɗi kala ko joom suudu ma sohli. So tawi gonɗa ko Mauritanie, neldu joom suudu maɗa, kanko ɓuuri andude ko yiɗi. So gonɗa ko Sénégal, neldu joom suudu maɗa, kanko ɓuuri andude ko yiɗi. So tawi gonɗa ko Gambie, neldu joom suudu ma koppreje ɗe, kanko ɓuuri andude ko yiɗi. Kono ne kadi Bissau Guinée, ha to Guinée Conakry, kala ɗo gonɗa sa neldimo, o sodana hoore makko, o ñootana hoore makko, o hebla hoore makko. An sa yiɗi hoodde, nda sa wuli selma, a tampani, a yoɓani biyeji, a haaɓani, a yoɓani fere bagage. Musidɓe tedduɓe, gurdam aduna ari won nokku, ko enen poti newnande koye men, ndentoɗen sattinde, woto en dañde caɗele, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Ha joni jarten ko yo ɓatake, won bandiraɗo debbo goto neldi en ɗo ɓatake. O woni koye Afrique Central e leydi mbiyetendi Gabon. O holliri e kala saaha somo yaha leydi men, omo daña caɗele. Ɗen caɗele ko ngoni, ɓene gadda paɗe, ɓene gadda bagiji, ɓene gadda wutteji, ɓene gadda keremaji, ɓene gadda ɗum, ene mbiya naworanam. Taw goto hen kala ko tottimo kala, tottatamo kadi ko wudere, wona haalis, ko wudere tottatamo. Njaha coodoya gude, gadda tottamo. Omo jogii wolisaji nayi, ɗiɗo pop ko ɓuren heewde ko nelde. Taw kadi kala dokkuɗomo hen neldal, ene peesa kilo. So tawi waari aéroport, fof kadi yaltata koye poos makko. Musidɓe tedduɓe, ko lor. Allah yiɗa lorowo. So tawi aɗa jogii koli, aɗa nelda, alhamdulillahi rabbil alamina, ene woodi ko wiyete hannde DHL, ene woodi. Ene woodi hannde faxiji. A windat tan koli maɗa, njoɓa, yettoyo. Walla so ala ko heddi aɗa yiɗi koli ma neldude wuro mon, a yii neɗɗo wuro mon ne yaha, yaade makko aéroport. Walla njaha to peesete kiloji, peesa. So tawi ko kilo walla kiloji 2, aɗa andi ko jolta e laaɗa ndiwowa, tottamo ɗen koppareje. So ari boowal laaɗi diwoji o peesi, wona ganda ɗiɗo kiloji 2 koko tottuɗamo ko, o yoɓa ɗum, o ɓennida hen. Musidɓe tedduɓe, mballodiren e lamderago, tinnoɗen gusten dépasuji, gusten fawde yimɓe e caɗele. So tawi neɗɗo ne ɗanno walla neɗɗo ne hoota ngendi mum, an woto rokkumo wudere, woto rokkumo wutte, ittu 1000 walla 2000 dokkamo. Ɓayde wolisma ko, ko kewɗo, ko dokkatamo ko, ma dusmo kam hawo yetto wuro maɓɓe, o daña wuurde hay soko seeɗa, taw wotinani caɗele. Yonti mballodiren e gurdam aduna, musidɓe tedduɓe. Ɓatake goɗɗo mo jiɗɗen haalde, oɗo henna musidɗo gorko, o holliri wonande omo jogui caɗele joom suudu makko. O wi kanko ganduɗo e joom suudu makko. O wi kala joom suudu makko yiɗi, yo noddumo. Somo wawi o nelde ɗum, so wawa o wi ɗum muñño. Kono kadi o ronki yo debbo seere ñamande. Debbo so yi kerem ñamloto, so yi wutte giwɗo Mali ñamloto, so yi paɗe ñamloto, so yi ceeniyel ñamloto. Kala ko joli e wuro he, rewɓe joldi hen, debbo ñamloto. Waɗi noon, debbo ne ñamlo, o haɗi ɗum. Ha waɗi saaha goto, debbo wimo acci ñamande. Ndeke debbo ne ñamli, kene fota wonde 26000, ko ɗum tigi woni ko tongiɗo. Ken won 26000. Kanko gorko ne hawre saaha makko tiiɗi to ladde to. O watti ko neldata ko yonata ko ɓurtata debbo, ko ɓurtata dépense galle o ko. Ni woni ñamande ɓooyi, on mo ñamli o noon. Watti noddude sehilaɓe debbo en wiye mbajoɗe neɗɗo mono yo yoɓam ñamandam, walla hankkadi ni mi tintina joom galle makko. Waɗi saaha goto noon, hen debbo goto wi minen a tampini min. Ya ñande kala ɗe wi min kalde e neɗɗo mon, kalde e neɗɗo mon. Nda numéro joom galle makko nani. Noddi ɗum, kalna ɗum, yomma ñamande maɗa. O noddi gorko, wi gorko, an noon joom suudu maɗa. Kene wona joni lebbi jeegom pawɗi. Ƴette am ñamande, taw kadi ko comci e goɗɗum e goɗɗum. Kene wona 20 e ko fawi 1000. Oɗo saha noon jimmi ko haalisam. Musidɓe tedduɓe, gorko o wi mi faami o ko numéro ma, ma mi noddita. Gorko o noddi sehili mum toon to leydi mumen to, ñamli e muɗum, yoɓi ɗon e ɗon. O noddi joom suudu makko. O wimo, "Ya salliginoyo," on salligini. O wi, "Ɗo ɗo kucciɗɗa yam ɗo, mi wondi, mi waati. Sa ñamlitimo ngol lawol mi tinani." Cergal yani hakkunde meɗen, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon firti tan ko debbo, so tawi ka debbo dimo, kala debbo cuuso ñamande ko pijowo. Kala debbo cuuso ñamande, caggal tan ko cuuso ñamande, on wawi fijje. So mi wi noon, mbo jogui hen dalil. Dalil muɗuma ko saɗa ñamlo ya taw wonɗo pawɗa. Saɗa ñamlo a haala ɗo pawɗa, so ñamande teddi, a yiɗa yalta, a yiɗa yetto won nokku, jomum ne wawi waddema chantage. So waɗima chantage, fali force jaboɗa on chantage, fijirde jolaɗe hen. Ɗum noon, debbo dimo, pasniɗo joom galle mum, pasniɗo hoore mum, foti ka desaɗo, foti a resaka, rento ñamande. Ñamande ko koyeer. Saɗa jogui golle ma, aɗa yoɓe par lewru, an debbo o, sa yiɗi ñamloɗa, sa yoɓama, kuppa jobdi maɗa, joɓa hen. Kono a ala salaire, a ala jobdi, a gollani, a waɗani, ka joɗiɗo, ɗo gonɗa ɗo, ka baɗanteɗo kala, ka ñamminteɗo, ka jarneteɗo, ɗo so tawi aɗa wuura ñamande, sa renaki, nguura fijirde, an banam debbo, badduɗo ni hen joom galle mum. Ko wasiya wonande dendagal bandiraɓe rewɓe kala, tinnoɗe, ndentoɗe ñamande. Oɗo hen naɓatake, iwi koye bani men debbo. Bani men debbo oɗo henna, en kalata leydi ndi. O holliri omo jogui caɗele hakkude makko e joom galle makko, ko holɗum? Galle maɓɓe o ne waɗi sukaɓe, ne waɗi mawɓe. Omo andi joom galle o, wona jogiiɗo no feewi, kono ko jogiiɗo dépasse ko fate bangge maaro, ko fate bangge suukara, kame nebam, yidde ñamminde o galle. Ko rosindiri e gorko faade joni woni duuɓi 18. Gila noon duuɓi 18 ha yettiɗo ɓe jettiɗo. Gorko meeɗa neldude mo ko ɓurti. Nelda tan ko ration galle. Taw noon gorko yejjiti, debbo ni sohli geɗe kewɗe. Ene sohli ko wiyete garniture, woni so tawi o yii ella makko o yalti julde. Omo sohli sarbetaji ɗi o hutorto. E kala saha, debbo ne sohli ƴewtade ɓandu mum ko fate bangge fection. Namdi ko ngalu. E kala saha, omo sohli keremaji ngam ɗannude ɓandu makko. E kala saha, omo sohli latiji ngam urnude ɓandu makko. E kala saha, omo sohli ko wayno siteji, omo sohli ko wayno geɗe debbo, kono kadi gorko falkisima ɗum ha ganduɗa ɗo woni ɗo kanko hoore makko. Ala pop no waɗani woronki. Ɗum noon ko yidde wiide en e musidɓe rewɓe ɓe, e musidɓe worɓe ɓe, alay saago ballodiren. Holno wayata ko ndani? An gorko, so tawi neldata tan ko 10 000 galle ma, e tinno kala lewru ma ndu fawena so ko 4 000. Ɗum ko joom suudu ma jeeyi. Omo foti jogade sabunde makko ɓandu makko, sabunde comci makko, omo foti jogade puddi makko, omo foti jogade sarbetaji inutile makko, omo foti jogade toilette inutile makko, omo foti jogade geɗe jaadoje e makko, sabu neɗɗo ko laaɓal. Neɗɗo wawa labde tan e ndiyam ɓolam, neɗɗo wawa labde tan e sabunde wuppore comci, musidɗo tedduɗo. Debbo e gorko wona gotum. Debbo ne heewi gudde, e debbo kadi ne heewi ɓornanteri. Ɓornanteri debbo e ɓornanteri gorko wona gotum. Nde tawno ko heedata e debbo ko ɓuri heewde sohlede e ko heedata e gorko ko. Ɗum noon, alay sago kala gorko ɗo wawi wonde, tinno uddit jungo ma ngo no fotiri kala, ɓeyda hay soko seeɗa. Ene jogui wone worɓe neldata rew men kala lewru ko 1 000. Fat, 1 000, ɓen ne gooti. Eɗen jogui ɓatakuji mum nan ɗo ha keewi, ɗo jeese men ɗo. Nan ɗo e email men ha heewi. Ɗum noon, wona e potal, wona e nunɗal, wona e timmal. Ko donkuɗa e ko mbasɗa, ko dañƴa ko pop kam, debbo ma lewru fof kam 1 000, wari hoore. So tawi o jooɗoto balɗe 30, balɗe 31, balɗe 29, o jogii tan ko 1 000, aɗa rimbinimo ɗon ɓiɓɓe ha heewi, ñammintamo tan ko nebam, ñammintamo ko sukara, ñammintamo ko lamɗam. Aɗa andi ɗo henna kam musidɗo tedduɗo, wonko welani haalde, kono yooɗani, alay sago tinnoɗen no moƴƴi, mballodiren e koye men, Geno walla en. Ɓatake goɗɗo oɗo hen, iwi koye baniraɗo debbo, guurɗo e oɗo galle, kono kadi o woyanta ko mawni ko debbo. Mawni ko debbo, ko on tigi nelimo, ko ono woyanta. E mawni ko debbo, resa koye enɗam famille. Koye enɗam famille resa, mawni ko debbo. Mawnira debbo no nde resete, holli yiɗangal dewgal. Nde tawno koɓe ɓiɓɓe baaba kamɓe kala, o holliri o yiɗa, o yiɗi ko jokkude jangde makko. Babiraɓe noon kolliri ko minen no tawira min guurdini, ko noon guurdirten, ko min mbi ko, ko ɗum wonata. Ɗo wano yaade pop, gorko ko ɗanniyanke, koye Afrique Central woni, dewgal ngal waɗa. Ɗo dewgal ngal waɗa ɗo noon, ɓe gondi kene wona duuɓi 4 pawɗi seeɗa. Dewgal ngal meeɗa welde hay ñalawma gooto. E nder duuɓi 4 he, gorko arti laawol gootol, waɗi lebbi 6. E ngol laawol gootol noon herƴi no feewi e galle he, haa galle o huɓɓi. Ni woni noon, gorko wiimo, "Mami res debbo goɗɗo, kono kadi ganda aan kaaddi ngurdam ma, mi seeratama, mi mematama, mi seeratama." On gorko gila rutti toon to Afrique Central, resi debbo goɗɗo, addi ɗum ɗon e galle he. Musidɓe tedduɓe, jinnaɓe ne laara. O noddata debbo téléphone, o neldata debbo. Debbo wullitima jinnaɓe, jinnaɓe kulodiri haaldude goonga, woto hen ɗam ɗam bonde. Yummum debbo o felliti yaade to almami wuro haalani ɗum. Haala ka no yaari, almami wuro noon e noddi jinnaɓe gorɓe ɓe ɗiɗo ɓe, ɓen nde ngari. Haala ka haala, ɓen mbi joni konngol woni koye gorko, gorko wiyata seeri. Ɓe noddi debbo mbi aɗa lutti yidde, debbo wi yiɗa hande, yiɗa janngo. Ɓe noddi gorko o téléphone, on wimo seranimo hande, seranimo janngo. Almami wuro ngo wimo, an a seeri debbo maɗa, nde tawno a neldatamo, a noddatamo, ceergal yani hakkude mon. Ni woni almami o e yeeso jinnaɓe wi, yah jaggoy edde ma, so timmi, kala jiɗɗo mo yo ƴette. Debbo yehi jaggi edde mum timmi, Allah walli rokki ɗum gorko goɗɗo. Gorko gonɗo caggal leydi o, windi ɓatake on gorko wimo sa resimo ko debbam ndesɗa, mi serani hande, mi serani janngo. Musidɓe tedduɓe, eɗen gandi ɗum ɗo henna, wona e neɗɗankagal jeeya. Wona feccinani wonde neɗɗankagal. Ndesodiren e koye men, kono moƴƴinen enɗam men. Ganden ko enɗam ɗam adi dewle ɗe. Enɗam ɗam adi dewle ɗe. Moƴƴinen enɗam ɗam. Gonden e moƴƴam, ceeren e moƴƴiigo. Allah haalni no Qur'anil Karim. Ganden ko Allah haalanen ko. Wona dayrayte. Ko hunde nde ganduɗa, sa woofi ma yiya aduna hade ma yaade lakara. Sabu sa ruttima e deftere Allah subhanahu wa taala, Allah wi ɓen ɓe jaɓani ko min kaali. Mamin lebtuɓe aduna, gacce kam e koyeere, e mette ɓernde, e haaɓre, so ɓe maayi min duppa ɓe. Ɗum noon, Allah wi o ko enɗam ma. Gilli ngari hakkunde mon, arani dewgal woni hakkunde mon. On goni, on natti famodirde ceere e teddungal. Yimɓe pop ene poti seetude e dow teddungal. Hay so wona enɗam maɗa. Kala nde debbo holliri natti yidde, annene gorko a ƴeewi, a ƴewndima ella wona e ma woni. A ƴeewi, a ƴewndima holko saabi o yiɗa, holko saabi e andini jogori bonde, ceerte e teddungal. Hunde fof yo won teddungal. Wona mi sonnimo comci, mi sonnimo ceenuji, mi waɗi nanngam, e joni o yiɗa kam, minne mami hoynumo, mi wonta accumo, walla mami dabrumo, walla mami gollumo, walla mami wonmo ñaam jooɗo. Ñaam jooɗo an hoore ma, ma Allah waɗe ñaam jooɗo. Ɓayde ma Allah ñammine kayɗe ki mayde maya joɗɗa e nder leydi. Keɓa toon ha ummital. Duttoɗon darɗon e yeeso Allah ñaawdon. Pourquoi kaɓɓuɗamo? Pourquoi mbaɗɗamo ñaam jooɗo? Sabu Allah dangni dewgal, dangni ceergal. Sinno ceergal ne harmi, wala sa yiɗi mbaɗamo ñaam jooɗo. Kono holɗo ceergal harmi? Hol bawɗo ceergal ne harmi? Ceergal harmani, dewgal harmani, humande neɗɗo harmani, serde neɗɗo harmani. No dewgal dagori ni, ko noon ceergal dagori. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, alay sago ganden Allah rokkiren ɓerɗe enen worɓe e rewɓe ko ha gurden. Ɗum woni yo tagi en dewel e gorel, o waɗi yidde e yurmede hakkude men, beele mbawen wuurde jibinen ko barkin. So tawi yidde iwi, yurmede iwi, ceerten. Sabu ɗo jahata ha mbiya aɗa haɓɓa oɗo debbo beele o jooɗo ñam jooɗo, walla oɗo debbo kañum ɗo yahata ha wiyan haɓɓa oɗo, walla anca oɗo gorko, yidde natti wonde ɗon. Musidɓe teddu, woto porsen ko wonata. Kala ko wonata, wonata. Neɗɗo woto wat hypocrite, na figagal moƴƴani. Mboɗo wonde o debbo, ngam mi yiɗa serdemo ko maslaha, kono mi yiɗamo, ko na figagal Allah yiɗa. Allah yiɗa naafige. Dewgal nangirtake naafigagal. Sa natti yidde, accu. Ɗum woni gonga. Sa natti yidde, hoccu téléphone ma, walla noddumo jooɗo. An noon ko min yinno, alhamdulillah. Hande noon mi ƴeewe ɓernde, mi tawi hay centime mi ala e maɗa. Hay sen lelima ka yimi mematama, sabu mi yiɗama. Ko gonga. Ene metti, ne muusi. Kono a haalnimo gonga. So jaɓi, alhamdulillah. So jaɓani, Allah ne andi ko gonga kalɗa. Min Allah andanami, ɓuuri goɗɗo andanami. Allah anda ko woni e ɓerndam, ɓuuri goɗɗo anda ko woni e ɓerndam. Allah anda no gurdumi, ɓuuri goɗɗo anda no gurdumi. Hay so aduna fof rendi ñiŋi kam, so tawi Allah ne andi tan wona noon mbami, alhamdulillah. Ɓuuri bonde ko aduna o kala mantami, caggal Allah ne andi min komi bonɗo. Ɗum ko subhanallah, mi yiɗa ɗum. Ɗum noon, neɗɗo pop yo wattu haqqille e hoore mum, nangira neɗɗo hono ma no nangirɗa hoore ma ni. So fitina ari, a andi yidde natti, ni gorko ni debbo, ceere e teddungal gasi. Ngiwe e maslahaji gaddoji war hoore. Ngiwe e maslahaji gaddoji dabare. Ngiwe e maslahaji gaddoji gañam tumago. Ngiwe hen ha laaɓa ha wiye ceer. Allah subhanahu wa taala walla en, enen kala nguuren, nguurden e mbaadi peewal. Dokken ɓesnguuji men gilli haa timma. Dokken ɓesnguuji men gilli haa timma. Dokken galleeji men nguurndam haa timma. Hono no oɗo gorko ɓattaake o mo jimɗen no wiiri. O wi kanko o faamaani galle makko. Kala lewru omo nelde 30 000 ration. Kono nde lewru dañata balɗe 25, wiyete ko fof gasi. Ene weeɓi, ne newi, ka majjuɗo, a resi majjuɗo. I holno nguurndam mon wayata? Aan a janngaani, a wittaani, a hettaaki, a alaa conseiller mo nokku ma conseil. Debbo o ne janngaani, wittaani, kañum ne alaa conseiller mo nokku ɗum conseil wasiyaaji. Meeɗa yiide ngalu, a meeɗa yiide ngalu, a ɗanni tan njiiɗa ngalu. Aɗa golla e société lewru so maayi njoɓeɗa. A waawa ko wiyete économique. Debbo o waawa économique. Onon ɗiɗi pop kon majjuɓe, on ngala économique. Sa itti 30 000 a neldi debbo o, a neldi mo waawa économique, a waawa économique. Na waawra économique ni, ko noon debbo o waawra économique. So naati junngo makko, ɓe ñaamat, ɓe njarat. Wona bonnude. Huunde fof ene jogii janngude ɗum. Sa yi Annabi sallallahu alaihi wasallam wiyen day'ul mal haram, bonnude jawdi ne harmi, ko haa njanngen. Sen njanngi, ƴeewen holno moftirten ndiɗo jawdi. Ndi wasa tilfaade, ndi wasa bonde, galle o wuura, galle o haara. Haaru nduru ndu wona tan e fodde. Heege wasa naatde, ɓe mbasa wonde e bonande. Suukara bonnetaake, warga bonnetaake, kafe bonnetaake, kenkeli bonnetaake, mburu bonnetaake, maaro bonnetaake, nebam bonnetaake. Woto manku, woto ɓurtu, yo won hakkunde. Woto mbiyen tan yimɓe so keddaani kaaraani, taw kadi so heddaama ko rufete, ɗum ko bonande, Allah yiɗa. Ɗum wa namdi noon ko gandal neɗɗo ma jannga. Économique ko ma jannga, sa yi wonɓe banqueji ni golla ne jooɗi, sa ari ne ciifa ne mbinda ne dokkuma fof aɗa yawa. Ko jannguɓe, wona haydara. So ɓe janngaano, ko ɗon jooɗorɗaano, kono an sa joƴinaama ɗon tan, 1 minute fof bonat haa laaɓa, waɗi noon ka janngaani. Ɗum noon moni kala yo tinno, janngina joom galle mum faggundu, holno faggorte, e holno paggortomi, e aan holno moftirta haa mbaawen hisde, mbaawen yencinde enen kala musidɓe tedduɓe. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, ɓattaake buuɗal yurmeende so feeri feeñe windere moni kala naftoro. Ɓattaake men hannde ko ngonka galleeji. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah ñallanen ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke. Expression de fidélité des jeunes filles pour leur fille, au bord du quai, exprès de joie à la vue de notre chéri.